Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye leyde mo golle mum jaali eno koroyidɓe mum jaɓi Allah nyoke Ahmada yew haala maako Allah tan woni golle maako mo sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada musidɓe tedduɓe eɗen e alarba nogas jeetati lewru hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi onon sabbinoɓe kumpital ngal ɗo e aya moɗon Gunas TV ko hono ɗon min cabburino waktu o gam yettinande on ɗin ɗon kabaruji ina jokki jaɓɓede ɗo e wuuro teddugo Madina Gunas ten cate pellital ummortoɓe e nokkuji certuɗi gam adde tawtorede ɗen golle guesa ceerno ñande alen nogas jeeɗiɗi lewru ndu ko dawol cemmugol woni ko dawi ɗo ɗen guure takkiɗe Madina Gunas naɓe gaadi wadde e kala saaha gam arde tawtorede golle ngesa ba ɓe gari e keewal ina jeeya hen noon commune mo Sinthiane Koundar wondude e commune Kandia hani e diwan mo Pacana OSE ASED waɗi ñalawma dokkirgol leɗɗe ɗo e commune mo Medina Gounass e diwan mum ñande ale nogas e joɓi lewru ndu hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi fodde ujunaje tati pawɗe leggal dokkirama e on ɗon ñalawma yeeɓiyankoɓe tedduɓe ko ɗo woni titode ɗe so oɗon cabbi ko yaccinoyde kabaruji ɗi Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye leyde mo golle mum jaali eno koroyidɓe mum jaɓi Allah nyoke musidɓe tedduɓe caggal calminari ko jettor kono kadi on bismama e yaccinde kabaruji ɗi en kaalino e arwanne nde ina jokki jaɓɓede ɗo e wuuro teddugo ngo Madina Gounass ten cate pellital ummortoɓe e nokkuji certuɗi guili e nder leydi Sénégal hani e leyɗele takkiɗe ɗum cente yimɓe ummortoɓe e nokkuji certuɗi ina jokki arde guili e mawɓe ha e sukaɓe gam arde tawtorede e dawi pellital kettoɗen cimtol Ousmane Alassane Sow ina jokki jaɓɓede ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass ɗen cate pellital ummortoɓe e nokkuji certuɗi gam tawtorede ɗen balɗe sappo ɗe pellital aadi wadde ɗo e guesa ceerno guila e nder leydi ndi ha e ko takki ɗum ina jeeya hen immoriɓe Gabo gam hawridde e ɗin ñalɗi Mouhammadou Siraji Jeewo weltare nde ko Allah tan andiro ha min ko Gabo giwmi nde guifanmi toon nde ko oɗo wutte o e tumum ñonmi ɓornimi ɗum ha ɗo ɗum ɗon wona haydara ko ɓanguinde tan pellital ko hunde nde ganduɗa julɓe foof saka noon tijjani en koɓe dental ngal eɓe poti andude ɗum ɗo ɓe jiiya ɗum ɗo ɗum jaranaɓe hunde foof hande dental ngal ne wayɗo sirginade e ngal ɗo pellital ni ene foti neɗɗo foof ɓay tan a artani taske a artani daka ñalli pellital ɗi sodi gaari aɗa anni artude hoto accu tan ha pellital fuɗɗo garta gasa tan garta janggo mum walla ɓawo janggo mum ko hono noon sete timmuɗo bayniɗo to leydi Guinée Bissau e hawridde e ɗin dawi pellital ceerno Abdoullahi Dembo pellital Guinée Bissau hikka kadi alhamdulillah rabbil alamin nde waktu o laari hedde tan pellital international fedde nde nde tintinmin toon on sanga noon e yamirore khalifa amen Cheikh Ahmed Tidiane Sall région ngaji certuɗe nder leydi he e yimɓe foof tintodiri wonde pellital golle muɗum koko keedi on sanga noon guila den yimɓe tintinama aywa goni e heblade ha woni sago amen min garano ko guila ñande alhamis e alhamdulillah rabbil alamin rawani min gari e keewal seeɗa hikka noon kadi minen arɓe ɗo ɓe ko oto mo ganduɗa addi ko yimɓe capanɗe nayyo aywa won motoji capanɗe nayyo e hedde ɗiɗo en walla ko nandi hen hay dunde kay heedani hen caggal e notitade e ɗin dawi Ibrahima Dia baynide e on nokku wondude e sete timmuɗo falillahi alhamdu min gari min notitima no aduna o notitiri ni minen e koye amen ko hono noon min notitiri ko wonni min noon beelamma hitande foof amin gara kono ngolɗo lawol kadi amin ɓuuri jogade coftal arde yamirore e arde alhaali o foof hikka min gaddi ko oto goto min puɗɗima wattude arde pellital ɗo e nder Madina Gounass ko 2013 mi tawi ɗo dendagal Mauritanie naaɓe e dendagal Sénégal naaɓe ha tengti ɓiɓɓe Madina Gounass naaɓe wotuɓe hen kala ina kollita weltare mumen e tawterede e nde hitande hikka dawi pellital diwan mo ɓundu kañum ne heedani hen caggal ɓe jottima ɗo e guesa ba ñande talata nogas e jeeɗiɗi lewru ndu tawi ko sete timmuɗo woni ko ummi toon kettoɗen ceerno Souleymani Sissoko e ballal Ousmane Alassane Sow e Abdoulaye Ba alhamdulillah rabbil alamina ɓundu ari guila hanki woɓɓe ko ɗo waali woɓɓe ko subaka ɗo ari min ari fodde otoji jeeɗiɗi karuji hewɗi yimɓe jiida e arɓe motoji ɗum fof notade dawol ngol
ewa nde on alhamdulillah rabbil alamin dawgol kongol andangol kongol wowangol kala wuro ngo arda galle fof mo arda itti neddo ha wuro ha leydi fof hakkunde kallu immido misira yi ha yetto janke magam e kallu immido numbu yele ha yetti janke magam de do hakkunde do menen mi addi auto jeedi notade dawgol première noddude yimbe are no gollana Alhaji Moussa Seydou Ceerno Moussa de Allah taala première ndo Alhaji Moussa Seydou ari do woni do duubi be yidani o immi ton ari yide Alhaji Moussa Seydou nde o yimo de hoti o bunnu ko mi yi Ceerno waden feere hen gollana yemmo kala liggani dum ha warnede yalti tendi mudum tewmu harmi jange ni woni o rendini bundu fof ari fuddi lewande mo kuluntu don fo addi lewe faase en kuluntu en aywa gulumbe en de do fof kanko mobata yimbe ara no deminare fof o ara garde lacceji mabbe e cengle mabbe garde dannabe no wara kobi no defa tew no nyaama so balde jene timmi Alhaji Moussa Seydou mo Madina ara duonobe sako woni fuddori ha wontori daga e yamro Alhaji yamro Ceerno Amadou Boyina menen men woyi wadde tan ko so men dawi men nyalla liggade ha kikide men jofte wobbe wala wobbe ari hanki ko do wali dawi hande kadi auto jeedi ari pesedde wala peut-être jofte ko non men woyi wadde mi hewan dakade e golle de do mi hewan dakade e men ummi ton gila law kono fayda boyan ko mi to mi ari fo men tardne gila to galde to be wi sukabe na ngabbi do dum be artir men be nangi chauffeur o mi yo menen ko dawji yamirore men yahata sukabe kambe won gollobe auto jidi ko yobabe addu so be aran golle de yahata accebe mi won don e mabbe mi wadde mabbe ha min bilti en keddoto e din don dawi nyande aleno gasiji wilewru ndu ko dawol cemmugol woni ko dawi do hono den gure takkide Madina Gounass no be ngadi wadde e kala saha ngam arde tawtorede golle ngesa ba tawi non ina jeya hen commune mo Sinthiankunda wondude e commune Kanja hani e diwan mo Patiana tawi dum wadi ko e tawtorede monsieur le maire commune Kanja Alhaji Malick Dia wondude e cukko monsieur le maire commune mo Sinthiankunda Samba Juma Diallo en jewtidino yoga e mabbe den gure takkide Madina Gounass no be ngadi wadde e kala saha ngam arde tawtorede golle nges Ceerno be kubni din aade odo nyaloma alet no gasi jowi lewru ndu be de hitande ne gonden waynibe e nokkuji certudi arde barkinorade gollude e golle ngesa ba tawi ko hen jeya commune mo Sinthiankunda wondude commune Kanja monsieur le maire commune mo Kanja Alhaji Malick Dia commune o sukabe fof fayde ngar ber commune kattanno wawde addude autoji min bawatan addude fof ber autoji joyide min kemnodi fo kewi sukabe min ngari hande min jottima do jam alhamdulillah be ala min Ceerno Allah men jettamo min gande minen kay ay dara ala ko min mbawata wadande sona dum Samba Juma Diallo cukku monsieur le maire commune mo Sinthiankunda e wiide makko non ko seteji timmude mbayni e on don commune kono non autoji mi ande non jowi ari e ben woda ha heewi ben goddo no ara bawoni ona bendi didi kanyu e motoji e trois rouji mi andani di fo tabuna sa dillini dawol Ceerno e der Madina Gounass maire galle bari almudo jano o dillini tan andata yimbe ko e gol dawol non heedani hen tiagal sare Alhaji Sori Mamadou Ba ko goto e mawbe gon wuro sare Alhaji Sori ha sare mari on diwa don sare nango boydo mali sare Munyuru Sinthiankeda be do fo ngari otoji nayi min gardi e weltare jarnude Ceerno e nyaagade dum duwa min ngari ma won hedde yimbe capande jeedi do ngari do ma faw non wobbe ko masiŋaaji gardi ben don kontaka ko arbe otoji be ko ben woni konta talibe jalluto Sinthian Aset ko goto e tawtorabe gol dawol ko men hitande o kade maire amen o wada organiser commune on fop depuis Gulumbu ha Sikunda te Bisamba Kunda ha wasa dum kantora mobilita yimbe be fop o wada otoji mak o wadda dum ngesa Ceerno dum ko hitande o hitande diwan mo Patiano lutaka e gol dawol gili e gure takkide Madina Gounass ha yotti e frontière Guinée Bissau nonne kadi e Guinée Conakry be ngari be gaddori ledde ngam wadirde dum khalifa o ziar Ceerno Siraji Ba to aynimadi kunjam e arama hen wobbe gardi otoji wobbe gardi ko motoji be teeni ledde e palmi hen palme moƴƴe kadi be gaddorani Ceerno denne kadi ledde jippinama to galle Ceerno to kadi be benni ga dum non kadi eden jetta hen Allah no feewi dawol fof kam be meeda arde do na ngara kala dokkaado odo jiyaado Allah Ceerno Amati Diane Ceerno hay hunde ala ko Allah heddanima dum non eden nyaagi Allah yo Allah juunu gurdam makko e gure takkide Madina Gounass non dokki aadi e sahaji goddi ngam artude wadde hono de do nyalande do e der ngesa ba ardibe goldon dawol ina kollita weltari mumen e der golle de Ceerno Aliou Badara goto e mawbe dawol kettoden mo e mo hollita weltari makko e sifa golle de no jarini kettoden mo e ballal Abdoulaye Ba kañum kam no mbiɗani golle ɗe ka hande dawgol no jiruɗen ni pellital hande dawi koye guerte he tawti commune Kanja maire de Kanja Alhaji Malick Dia kañum e galle bari commune aji mabɓe ɗiɗɗi foof gari gargol kewgol doole no fewi fof yantodiri ɗo hande alhamdulillah rabbil alamin eyyi ɗo hankkadi ko demtagol won ɗo demal gadanal ngal joofino e mbaɗo guesa joni ko demal ɗimmal ngal won ɗo so Allah yettini ngal ɗo demal hankkadi ene wawi reftoyta hen tan hankkadi ko rewoyde hen ina ɗofto
ɓilto leɗɗe e kuɗoli mawɗi pour ha wawa soñede eyyi toon gasani komin jii tan hande ko alet ɗo eɓe ɗo ha alhamis e gesa ceerno he guerte ɗe ene ɓuuri hatojinde oɗo saaha ɗe balle kanje ɗe ɓilto ɗe tawno makari ndi ko ɓurno sohlude walleje ko ɗum gasi eyyi ɗum ɗon Kédougou naɓe arnoɓe e coɗorɗe naɓe ha e diwan meɗen aynimade Kundiamo pellital naɓe ko gari ko kadi fodde balɗe ɗiɗi kadi janti hen woni makari ɓurdi mawnude ndi kayri fo hankadi ndi feewi heddi ko parcelle goto mo ganduɗa kañum ma won fayida feccere guesa bani to banggue makari ndi kono noon ndin makari ko toksiri seeɗa taw enen alarba o sen garoyi wuuro ngo no kaldirɗen ni e tawno en kaldiɗo hanki e wuuro ngo so Allah haaji no ardano hanki ni ne jogori noon artirede ñande alarba nde so Allah haaji to ɗe to guerte to kose paten OSE ASET waɗi ñalawma dokkirgol leɗɗe ɗo e commune mo Médina Gounass e diwan mum faade eɓe remoɓe tawi ɗum wonno koye ñalawma alet nogas e jowi lewru ndu hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi fodde ujunaji tati bawɗi leggal keeɓino rokkirede hen tawi ko leɗɗe mangoje tawi ɗum koye tawtiragol directeur exécutif ASET hono Alpha Issaga Niang cimtolngol ko Dawda Sow ko ina tolno e ujunaji tati bawɗe leggal mongowi tottirama remoɓe diwan commune mo Médina Gounass tawi ɗum heeɓi ko e ballodiral ONG ASET e partenaire mum Agropole site tawi tottirgol ngal ɗo ballal waɗi ko e tawtirede directeur exécutif ASET Alpha Issaga Talla e wiide directeur exécutif ASET so ngal ɗo ballal ko hikka waɗi lawol ɗimmol ko ina ara e commune o wasiya directeur exécutif ONG ASET fewde e ɓen remoɓe ɓe ganduɗa ko kañum en tigui totta ngal ɗo ballal payodingal wasiyade ɓe yoɓe tinno ɓe toppiro puɗɗi ɗi saabu ko ɗum woni neɗɗo so tawi itti wadde ujunaji capanɗe jeegom wima nda ɓe hokkima kadi wi ene walluma feere no dal no tiiɗi no wuuri ande daro hen saabu ɓe mbawata wallude neɗɗo wona gueɗe so wona ɓe miji leɗɗe mumen e guuri kamɓe ɓe ganduɗa ko remoɓe heɓɓe ngal ɗo ballal ɓe kolli weltare mabɓe jettor keriɗo fewde e ONG ASET e partenaire mum Agropole site guirmon sehil mon Dawda Sow musidɓe tedduɓe ko ɗo min tongi kala ko yowitino e kumpital moɗon ɗo e guesa ceernala Diamadou Tidiani Ba e wuuro teddugo ngo Médina Gounass kadi taw koye aya moɗon Gounass TV en dokkodiri aadi tan e ñalɗi kuccanaɗi to juɓɓingol kabaruji ɗo ha yesso aya ngo ko musidɗo Ousmane Camara tawi to banggue caméra komo gandantuɗa ko Abdoulaye Ba yeeɓiyankoɓe tedduɓe en dokkodiri aadi tan e sahaji goɗɗi on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah nyoke Ahmada yew haala maako Allah tan woni golle maako mo sunna tan Tijani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada